noon o immi o yahi to leydi Taif ombo wondi e Zayd ibn Haris ko hitande nde o heɓi caɗele kanko Muhammad nde o nelande noon so en jiiɗi raɓɓinde qissa o wonno ceerno Ibrahima en kalanni ha heewa so Allah jaɓi kanko Muhammad sallallahu alaihi wasallam nde o neletede nde o timmine duuɓi 4 kanko rasulallah ɓe mbi ko e sirruji tati o nela sirruji tati o nela premier sirru Allah wi mo min nelammani mi waɗammani nelaɗo kono deƴƴi wata haalan hay gooto deƴƴi wata haalan hay gooto ɗum taki noon so weeti kanko Muhammad o yahato gaaru Hira o jooɗoyo toon jonde makko nde toon ɓe mbi omo rewa Allah e diina Ibrahim konngol gongol wi ala ko tafakkuru mbon miijo tan omo miijo somi neloyama est ce que yimɓe ɓe jaɓata walla jaɓata ɗum woni premiére sirru rasulallah sirru ɗimmo o Allah wimo wa ansir asiratika laqrabin noddu famima o gandinaɗe ko a nelaɗo Allah o oppi ha leride ñalorom o yahi to dow hayre to woni gaaru Hira o luuki kanko Muhammad ɓe mbi luukane ko ɗiɗi ɓuri hulɓinade luukane ko kanje ɗiɗi ɓuri hulɓinade ludde lerinde ñalorom e ludde lerinde jemma woppu noon ha lerinde ñalorma o yahi to dow hayre to o noddi e heymon galle kaari ngare famille kaari ngare famille kaari ngare famille ji ɗi fof o noddi mawɓe ɓe fof doginoto yimo mawɗo kala mo heɓani yaade nela goɗɗo wiya ɗum Mouhammadou noddi ya noto yo kumpitoɗa hoko o noddiri galle men ko ni noon o noddiri ni o noddiri yimɓe ɓe fof ngari nde yimɓe ɓe ngari o wi ɗumen ko min noddi on mino namno on taw kana somi wii on pucci guerre kuubti Madina walla Makka kuubti Makka enen pa'a nangirede goto goto est ce que on jaɓat walla on jaɓata son kaali tan haala ka taƴa son kaali tan ko kalammi ko taƴa kana somi noddi on mi wii on dal pucci guerre iɗo jogori en huubtude Makka eɗen pawa nangirede goto goto kana somi wii on ɗon on jaɓat walla on jaɓata ɓe mbibo minen min gandiranima fenani min gandirima ko hoolede min gandirima ko nunɗal min gandirima ko